bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe Goral Média e calsalti muɗum mi salmini on mo woni moon kala indi mum e yettode mum kadi ñagade on yafuya no fewi. hande mbaɗat meftande e hello dartol malla mbiyen ɗum ñalawma tawti bandum e tawno hande ko 12 lewru colte woni février hitande ujunnaji 2020 e oɗo ñalawma hande timmi duuɓi 150 ko Cheikh Oumarul Foutiyou Tall wirno e wimballo Degembere ɗum ko haari tawetende nder Bandiagara nder leydi Mali hande. Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko goto e calɗi diine l'islam baɗɗo hen ko mantini, goto kadi e mbiyen alkateɓe walla mbiyen sembeji ɓurɗo kadi mantinde ko wiyete ko lawol Cheikh Tidiane Chérif ha tengti Afrique ɓaleri. Cheikh Oumar Foutiyou Tall o yi aduna hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e nayyi fewri hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ko hedde nden woni ko wiyete ko vert. en wiya noon kadi en jaayi pille hollude jibinegol Cheikh Oumar hawride ɗum e wiyete ko wolde bungowi ɗum noon wonno hedde hitande ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeegom en yanoɓe wolde bungowi caggal nde almami Abdoul Kadir Kane jagga nde ɓe garti ɓe tawi Cheikh Oumar Foutiyou Tall jibinama beele noon ko yoga e accitaɓe e wolde ɗeɓe tawi Cheikh Oumar jibinama walla ko Abdoul Kadir Kane e hoore mum nde artata nde ko nden Cheikh Oumar Foutiyou Tall jibina ko wawi wonde hen foof Cheikh Oumar jibina ko goho lewru korka fergo nden yaara hitande ujunere e temedde ɗiɗi e sappo e goho. Cheikh Oumar Foutiyou Tall ko ɓi Seydou Antoumane noon ko yonta Ceerno Souleymane Baal en ɓe jangguidini ni Pire Sagnacour ko nayaɓo e ɓiɓɓe Seydou Antoumane Tall kono kadi ko jeetaɓo e ɓiɓɓe Adama Ayssi on noddirtinomo ni ko jobbo. Cheikh Oumar Foutiyou Tall wadde janggude ɓurano koye juuɗe ba makko hono Seydou Antoumane kono kadi o janggi e seeremɓe hewɓe wayno biteɗo Ceerno Basmor ɗum ko hakkude rumano muɗum Hayre Law e nder Mbos. nde ummi ɗon o yaɓani ko Seeno Palel ɗin jilluji ɗaɓɓidde gandal din l'islam e calsalti mum tawi Cheikh Oumar Foutiyou Tall o reni ɓurana guila e duuɓi makko 8 waɗanimo keɗal ko mawni kon Alpha Amadou Tall. Cheikh Oumar Foutiyou Tall yillima nokkuji kewɗi e nder Fouta o rewi ni hay dulal Pire Sagnacour hitande ujunere temedde jeetati e nogas e ɗiɗi nde o arti halwar gam heblanade huccandemo wangade suudu Kaaba suudu hormanteru e fawde koyɗe makko e kalɗo jiyaɗo Allah leli walla jooɗi e nder dunde Baba Adam he. o natiri ko leydi Mali o jokkodiri e Sékou Amadou cosɗo lamadi walla mbiyen Almamiya Masina on ko bamum Amadou. caggal ɗum Cheikh Oumar Foutiyou Tall yabani ko Burkina Faso o yettoyi Nigéria to ɓesgu Ousmane Dan Fodio o hawriti on saaha ko biteɗo Mouhamadou Bello. Cheikh Oumar Foutiyou Tall yawti Égypte woni Misra hanki to dolal towgal jaaɓe haɗirde biyetenogal Al Azhar. nde Cheikh Oumar Foutiyou Tall ummi ɗon o fewi ko Makka leydi Arabie Saoudite hitande ujunere temedde jeetati e nogas e jeetati o woni toon duuɓi 3 koye oɗon saaha ni o yindiri e biteɗo mo Chérif Mouhamadoul Ghali oɗon rokkimo teddugal mawgal e ardorde Tijaniya ha tengti e Afrique ɓaleri. Cheikh Oumar Foutiyou Tall o arti halwar ko heddi hitande ujunere temedde jeetati e capantati e jeetati kono teskoɗen. Cheikh Oumar Foutiyou Tall nangui wirdu lawol Tijani o nangui ɗum koye biteɗo Abdoul Karim Diallo on jako timbo e nder leydi Guinée Conakry hande noon wiyete. on noon ko almudo Mawlud Fall jako Shingiti ɗum koye nder leydi Mauritanie hande. Cheikh Oumar Foutiyou Tall o himmani fellande din l'islam on ko wiyete ko jihadi haw waɗi kadi jokkodiri makko mawɗe e ɓatukuji kadi ƴewde koyngal kun ɗum ko hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi koye oɗon saaha ni o naati e nokkuji kewɗi ko wayno Djigenko nder Guinée Conakry hande ko fewte jihadi o kadi o jokkodiri kadi jeeno e disnidi makko mawɓe ko wiyete ko conseiller ji wono bammakko sababuni ko génération bammakko en walla mbiyen yonta bammakko en Elimane Boubacar Kane mo Dimat ɗum ko hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe nayyi e jeegom wonno ɓe pottiɗon juma Dimato ha hande juma wonan ɗon to pottino ɗo e on saaha ni Elimane Boubacar Kane hollimo jaggande mo junggo kadi ɓiɓɓe mum ɗiɗo jaadino e Cheikh Oumar Foutiyou Tall. ko ɗiɗon saahaji Cheikh Oumar Foutiyou Tall natani jaade e jilluji muɗum kadi haw nota tigui to leydi Guinée Conakry
o darni ɗon tata makko to Dingirayi hitan ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi e jeetati woni hen mbiye hitan ujunere temedde jeetati capanɗe nayyi e jeenayyi o fuɗɗi felude jihadi o noon ko hitan ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e goho walla hitan ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e ɗiɗi nanggodiral makko gadanal ko Yimba Sako. Cheikh Oumar Foutiyou Tall hitan ujunere temedde joyi e capanɗe joyi e nayyi to ɗon ko haalirde Golal Média o waɗi lappi kewɗi o tami nokkuji kewɗi ko nande Saloum Diabé Bambouk o heɓi ñagal o yaɓani Yelimana ko adinde omo jooɗo Jafara o jaggi kadi ɓundu hono nokku biteɗo Koli Modou Sy oɗon kadi jeyta e kunu makko o yani e lamɓe Mamarankoɓe Masasi en hitan ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e joyi Cheikh Oumar Foutiyou Tall o fecci konu ngu hen hoore wotere o addi ɗum biteɗo Amadou Ali Djelia hoore ɗimmere nde o addi ɗum ko Jojo Demba. Cheikh Oumar Foutiyou Tall naati Kulum lewru ngam habde tigi e Kanakiri Masasi en o tami Kuñakari Yeliman Jafuna e ko nande ɗe ɗon gure kananki biteɗo Mamadou Kandian jebbili hujji naati e diine l'islam en 15 lewru 7 woni avril hitan ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e joyi Cheikh Oumar Foutiyou Tall tami Nioro o laati kalfuɗo Dingirayi e ɓundu ha Bele Dibbu wonti e jeeyi kodda Adama Aissé mayirde hitan ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e joyi e gardugol Mamadou Hammadou Kouro Wane woni haɗe waɗa ɓe jani e tata Madina Khasso wonno koye jimadi Paul Hall wonko tubako wiyete noon lebbi tati ɓe nangi Madina Khasso ɓe uddi Madina Khasso lewru bowti woni décembre hitan ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e jeetati Cheikh Oumar Foutiyou Tall rumi ko hoore fonde hitan ujunere temedde jeetati capanɗe joyi e jeenayyi o rutti Nioro o yaɓani Lamandi Ségou capantere e jeegom ujunere neɗɗo hen 12 ujunere neɗɗo ko joomen pucci Cheikh Oumar Foutiyou Tall yaɓani Woytela ñande joyi lewru silto wonno septembre hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom Ñamina Sara Niger e ballodiral e Samba Ndiaye joom pettoje hono obiji Samba Ndiaye ni woni wiyoɓe jeeya ko njum. Cheikh Oumar Foutiyou Tall naati halwa balɗe tati o yaltini Polgu o jaggi Sansanding ñande 15 lewru yarkoma woni octobre hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom ñande jeenayyi lewru Mboyi woni mars hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e goho o naati Ségou o heeli toruji jumaji Darna Kuccite Qibla o halfini ɗum Amadou Sékou koye ndeɗon hitande hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e goho Cheikh Oumar Foutiyou Tall wattindi yillade Fouta Toro ñande 11 lewru Duujal woni mai hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e ɗiɗi o tami Hamdallahi golwole kewɗe ndewi hen cayawal ha mani lewru Mboyi woni mars hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e tati Alpha Oumar Ceerno Bayla Wane jaggal e jagge Cheikh Oumar Foutiyou Tall sanki Cheikh Oumar Foutiyou Tall ñande jeeɗiɗi fewde jeetati lewru colte woni février hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e nayyi o yalti wuro Hamdallahi e yogga e yimɓe kono makko ene hen ni ɓiɓɓe makko tato Makki Mahi e Haadi o yaɓani Bandiagara o dari e hayre Deguembere ina hawri aljuma goho lewru Korka 11 lewru colte woni février hitan ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e nayyi Cheikh Oumar Foutiyou Tall wirni e kawniɗe e wimballo Bandiagara woni Deguembere wonɗo Touba ko wiyata El Hadji Oumar Foutiyou Tall est disparu mystérieusement dans les falaises de Bandiagara ko ɗon haaɗi gurdam Cheikh Oumar Adama Aissé Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar Seydi Boubou Diang Hamme Jobbo Dramane. Cheikh Oumar Foutiyou Tall jihadi fof e tanaji muɗum haɗani o windi defte limtindi ilja hen ko wiyete ko Alfiyatu Suyuti fil hadis ɗum ko Seeno Palel o windi ɗum o windi kadi rimahu hono gawe ɗe o horlori Jawahiral Mani deftere Cheikh Tidiane Chérif ɓe mbi noon o windi deftere nde ko hakkunde Medina feede Dingirayi o windi deftere Hizbu Raji ɗum kadi ko dowuji woni hen o windi deftere Safinatu Saada ene wiye o windi ɗum ko Madina fewde kadi Dingirayi nde gasoyi Nigéria to ɗon ko haalirde Golal Média nder deftere woni hen ko jaaroje nelaɗo mo jamme kisal goni mum Cheikh Oumar Foutiyou Tall o dañi goni abboye sukaɓe nogase joyo worɓe e nogase goo rewɓe hewɓe hen keddini koye jihadi ene hen Makki Mahi Haadi ɗum ko ñalawma o wirnoto nde ɓeɗon mbara
ɗon e hayre Degembere ina hawri 10 lewru colti woni février hitande 1964 ko ndeɗon hitande kadi El Hadji Seydou Nour Tall tani ko yi aduna non kadi e Cheikh Moussa Camara mo Ganguel. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettornoɓe Golal Média e calsaltimo ɗum gadduɗen e tongol walla mbiyen meftande e gurdam Cheikh Oumar Foutiyou Tall mo ganduɗa wirni e hayre Degembere ko gen 10 lewru colti woni février hitande 1964 ina hawri e 1 lewru korka. heɗoto ɗon ko haalirde Golal Média.